Heɗe, ɓayti fira kala on jaɓata, mais heɗe quand même. Andi piiji ɗin, goonga wonde ɗa yi'a goonga, haɓɓitoɗaa ko nde saa'i makko yonoy wo wolaama. Kono ko Allah andi nde saa'i huunde fewndi. O yi'i so ƴetti ɗo rewɓe ɓen hannde. Rewɓe bus no woodi ɗo hannde fayda, majorité on. Haray ɓe karan hawrton e debbo hara ko gorko gooto haaɗi e mum. Kara han, ɗum fayda ko ɗum woni jooni alaa. Fira kala e neno law no wooduno, kono jooni ɗum alaa. O yi'ay ɗo rewɓe goo hara mari, hara ɓe jokkondiri wa ɗiɗo tato, wonde même plus, surtout jiwo inte koy fin koy koy. Rewɓe inteɓe finuɓe ɓen, hara ɓe no jokkondiri e bus. Hay ɓe du waɗooɓe ustaasiyaagal hara no jokkondiri e rewɓe bus. Ɗum ɗon noon, miɗo anndi ko fii honɗum. Ko parce que debbo joopaaka haaɗugol e gorko gooto pet. Neene, neene ko neene bus. Debbo ko debbo bus. Ko honɗum woni diina kan woni jaɓa? So yehi hara on acciti hadisaaji ɗon, yehi ka Alqur'aanaare tigir tigiri. Ko yaltugol e leñol mum, ko ɗum ɗon haɗa. Mais a debbo, no heɓirɗa worɓe leñol ma woo, ko non dagori, ko non ɓuri moƴƴirde. C'est-à-dire que a debbo, par exemple, tawi ko a pullo, a waawi heɓude, par exemple, 20 copains fulɓe. Ara c'est tant mieux. Yo ɓe won tun fulɓe. Parce que ko rewɓe woni point unité leñol ngol, en fait. Ko rewɓe woni garant identité leñol ngol, limite ji leñol ngol. Ko rewɓe naatta e leñol, ko rewɓe kadi yaltinta. E misal, si tawi debbo, par exemple, o heɓi ɗo ɓiɓɓe nayo, hara ko baabaaɓe tato différent. O heɓoyi gooto, hara o ɗon ko gorko mo wonaa pullo, e misal. Ɓeeɗa tato ko ɓe neen gooto, baaba gooto. Parce que baaba maɓɓe, quel que soit innde nde mo bee baabe mum mari, ko pullo déjà. Donc, ɓe fof ko baabe maɓɓe ko pullo. Mais si tawi o heɓoyi ɓiɗɗo, hara ko baaba goo, o ɗon haray baaba gootaagal ngal sori. Fira kala on ɓiɗɗo ɗon, kala ɓiɗɗo mo debbo pullo jibini, normalement ko pullo, mais o wontay pooɗondiral nder, o créoyay zizanie nder, o bonnay mooɓondiral ngal nder, jogondiral ngal nder, o créay zizanie pooɗondiral nder, o lo'inay groupe on. Ko ɗum waɗi tawi ko ɗum ɗon tun woni, en fait, haray ko harmi en vrai. Mais debbo, en vrai de vrai, et puis ko ɗum woni cosaan du rewɓe ɓen goy ka anna ɗo. Cosaan kiɗɗo on tigi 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 ko non wawno. Si tawi sa hara rewɓe, hara worɓe sa no anndindiri, c'est-à-dire que hara a waawi mooɓude ɓe. Hein? An debbo a waawi mooɓude tato nayo e machin. Ko ɗum ɗon woni vrai laawol ngol réellement. En fait, ɓe wayltu anna on, ɓe wayltu, ɓe joɗɗintira mo hoore. Gorko wona programmé pour ça. Hinaa e gorko jogondirte. Hinaa e gorko jogondirte. Ko e debbo jogondirte. Faami? Gorko wata transmettre de identité en vrai. Après non, no waawi wonde hara no satti nanugol, mais en vrai, ko ɗum hay fewndi fewndo. C'est-à-dire que yimɓe ɓe wolta ɗum, mais ko ɗum fewndi. Fewndo ni woni ko jombaaɓe, woni ko ɓe jombaaka. Fayda ko rare hawroton e debbo hara ko e gorko gooto woni haadde. Woodi non goyi, peut-être. Kono hay ɓen, la plupart on taway wonde hinaa e sago maɓɓe. Ko woni ɗum ko condition ji ɗi wayi non. Mais kala fayda debbo mo yi'uɗon ka anna fewndiɗo ɗo, hara mo e situation ji goo, hara ko hara mo waɗi liberté ji goo, on taway himo mari contact ji, hay so yitta e maɓɓe chaque fois, mais on taway o mari contact ji un, deux, trois, machin, haray ɗum no circula ton quoi, en fait. Parce que par nature, c'est ça, en fait. Debbo wona programmé pour gorko gooto, en vrai. Oui. Ko ɗum gorko no encaissude hay même à un seul coup, trois rewɓe tato nde wootere. Worɓe tato kay nde wootere. Ndi gorko le wata ɗum. O anndi feere seytaane nden, feere bonɓe ɓen, ko ɓe harminane, ko dagani ma kon. Voilà. En fait, ko ɓe labinane ko boni kon, ɓe harminane ko moƴƴi kon. Ɓe culpabilise e hoore ko moƴƴi kon, voie naturelle on. Voie naturelle on ko debbo waawi heɓude worɓe bus. Te ko ɗum ɗo woni cosaan asli on tigiri, durooɓe ɓen tigiri ko non ɓe wonno. Parce que ko ɓe woni asli anna on, en vrai, durooɓe ɓen. Hara debbo no waawi heɓude worɓe bus, mais gorko on ko debbo gooto woni ka o feŋi. Et puis hay so ndaari ko ka Alqur'aana, Allah no woli fii ñaaki. Wo misal. Mo wowli fii ñuuƴi. Ɗin fof, ɗen koye kulloy fof ko non fonctionnirta organisation mum. Organisation mum ko ɓen la reine des abeilles. C'est-à-dire que haray worɓe ɓen maa ɗum gori ɗin hino jogondiri e dow debbo gooto. E kadi so yahi ka omo dewol, ko ɗum jonni divinité en français. O yii, parce que anndi ɓen nayi ko Allah, c'est-à-dire que ko Allah woni, Allah ko e neɗɗo feeñata. Allah feeñirta ni tout dans le vide. Mais sifaaji Allah ɓurɗi mawnude ɗin, ko mbo feññini ɗi? Wano tagoowo, ko tagoowo, ko mbo feññini ko Allah ko tagoowo? Ko debbo feññini ɗum. Kanko woni créateur. O yii. Ko mbo feññini puissance Allah on? Ko debbo woni puissant. Mais gorko no mari doole, mais wara ena puissance on ko debbo mari ɗum. Ko ɗum a wata wonde puissant ka annda ɗo sina haala ko rewɓe wontani. Et puis kadi so yiɗi ɓornateeriiji, no o ɓornoto no law non, anndi hannde ɓe nayi ɗum ko sexy. Mais ko honɗum woni ko woni sexy? Ko woni sexy ko ko huɓɓinta gorko. Nde ɓeynna ko debbo woni source de la vie, ko debbo jonnata la vie, hina e on baŋŋe ka o jiidoto ɓalli ɗin ɗon. Non. Ko woni ko ɓeynta énergie vitale on, kanko membinta mo. Anndi ko ɗum, hay quand même o yiyay goɗɗo par exemple hara ko taafuujo, hara o haajaaka e fus dans la vie. Okkondiray debbo tun, sabu on debbo ɗon, sabu giggol ngo marani on debbo ɗon, ɗum ɗon duña mo, o memmino ka ngurndan makko. Ma ɗum ɗa waawi ma ɗo bimbi, hara ɓernde ma no maayi, hara wona motivé hay fus. Yalta fotta ni tun, hanɗa ni tun debbo, ɗum ɗon artira énergie ma on, wurnitine énergie ma on. C'est-à-dire que artira yilli ma on ko en fait, wonta plus attentionné. Oui. Wurnitinne quoi. Te o anndi no annda ka rewɓe tawa, haray worɓe ɓen ko courageux, haray worɓe ɓen no wakkili, haray worɓe ɓen no faala foolude, no faala wonde grand, no faala inneede ko moƴƴuɓe, no faala, haray vitalité maɓɓe on no donni. Ko ɗum hay paykoy koy, so yii paykoy ka moɓondiri, si tawi jiwoy no jooɗi nder ton tun, on taway ɗon haray hannde kadi mo haɓɓay no haɓɓito, kanko ɓuri labeede, kanko ɓuri laaɓude, kanko ɓuri marde hakkil, kanko ɓuri faamude. O yii. Ko non non on énergie ɗon, ko ɗon woni ngurndan ɗan, ko ɗon woni vitalité on. C'est-à-dire ko debbo on wurnintinnata vitalité ma on quoi. Ko ɗum si tawi ɓe fooli, ka ɓe fooli ton fof, ɓe adda e rewɓe buume. Parce que ɗum ɗon ɗan, ɗum ɗo waɗa anndi ko debbo woni activateur vitalité yimɓe ɓen. Énergie vitale on. So yi Europe ɗo, Europe ɗo ko tawa ko certaine Europe e Afrique, activité on ga ko plus actif. Quand même no ɗaani. Parce que justement, ɗi piiji fof bonnanooma. C'est-à-dire que yimɓe ɓen ɓerɗe mum ɗon, ina fide maɓɓe wuura, mais y a quelque chose qui manque. Ndaara civilisation ji kiɗɗi ɗin fof, hay Égypte antique, no rewɓe ɓornotono. Ko parce que no mari effet direct e gorko, en fait. Ko debbo jonnata la vie. Mais on ko ɓeynta ko debbo jonnata la vie, hina kamɓe ɓe sikkiri ɗon ko jiidagol ɓalli ɗin, boobooɓe quoi, hina ɗum. Ko woni kanko activata ngurndan ɗan e ma, énergie vitale on. Énergie ma vitale on, kanko activata mo. Non, non, hay anndi woɓɓe goo ina ɗo, oui, ɗa inni ɗo yo rewɓe senndude e worɓe, hakkunde worɓe bus. Bus e men koye ɗum wuurɗen. Te hay jombuɓe ɓen sah, bus hara no anndi kadi. Parce que so ndaari ɗo sukaaɓe bus ukkoɗay ɗo jiwo. Hara ɓe anndi jiwo on déjà no wondi e goɗɗo goo. Ɓe essaya no ɓe hettira mo ka. Woɓɓe ko kadi no wondi e jiwo, hara ɓe sikkiti, hara ɓe anndi ke jiwo on. Franchement, ɓe anndi no wona kamɓe tun. Ko woni ko ɓe etaade no ɓe hendoro mo kamɓe tun, quelque part wonde. Wonde sah hara kamɓe tigi ɓe anndi non, piiji ɗin ko ɗum woni ton. Wonde hara ko jombaaɗo, hara ɓe jokkondiri e jombaaɗo. Anndi ko piiji ɗum existe déjà. Kono, sabu no ɓe addirani diina kan non, ko wona reconnu. Faami? Donc, hay waɗooɓe ɗum ɓen, hano waɗi ka hakkille mum ko boni ɓe woni e waɗde. En réalité, debbo no worɓe ɓen, tant que ko worɓe leñol ma, haray problème alaa e ɗum, en fait. Eno ɗuuɗiri wo, c'est bon ça. Parce que ɓee ɗon fof haray ɓe jeydi immorde ma, haray ko woni point commun on, ko an jogindiri ɓe, en fait. Parce que de toute façon, ko ɗum ɗon réalité wona e wuureede hannde, en vrai. Woni ko jiwɓe ɓe jombaaka, woni ko jiwɓe jombaaɓe, la plupart on tawi no mari contact yimɓe bus. On faami? On faamata dossier ji mum ɗi. Ko woni ɓayti wona reconnu, yimɓe hara no suutti quoi. Mais en fait, ko boni ko ƴettoygol gorko janano, c'est tout.